weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni ton juma tufde baali ko on waktu yoni ha to madina gounas e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to wuuro madina gounas subaka hande o ceerno ibnu oumar ceerno tawtorama taw ko afugo juma jamaji ɗiɗi kam e galleji ɗiɗi ma en ketto hen ha musidɗo meɗen amadou sambalo to leydi mauritanie laamu leydi ndi holliti vaccine kene fotta wonde million ɓiɗɗo mauritanie najo fandare mabɓe ko yaade ha million ngaji ɗiɗi e feccere gam haɓade ñaw coronavirus to leydi mali jonde hanki CNT woni suud sarɗiji leydi ndi ɓe kolliti yiddeɓe ko laamu ngu yo accita ko ɓuuri yawde yaccade biyeteɗo issa kaw jim nanggaɗo kene wona joni yontere fawde to leydi guine konakiri sukaɓe yonɓe no fewi yidde mumen ko seppude ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru gam wallidde catala biyete gam wallidde wonande ɓeɗe hen colonel Doumbouya kam e yadeɓe mum kala to Côte d'Ivoire police duwaña fawi juuɗe muɗum kene foto wonde kiloji tati taw ko cannabis ne mofta e nder camion goto keerol hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Ghana kabruji mena ma nawena toon to Benin kame Burkina Faso ha to Nigéria Niger kame Éthiopie ha fayma to Soudan mbattineɗen kabruji men toon to Mexico musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena maître Adama Baldé ko guinɗiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbaɗaɗo reconi mondialement maître Adama Baldé ne safrata fiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo yawrani ɓen ustaraɓe goragu e wonduɓe e humre kala maître Adama Baldé ene safrayanoɓe barogal maître Adama Baldé ene jogui longal wonande ɓen commerçant ji e ɓen asoɓe kanŋe e yimɓe dawrugol e ɓeɗon wiyeteɓe ko musicien ji kala e dendagal kala fannu mon eɗo dillata maître Adama Baldé ne wiya yimɓe yo dutto e fina tawa mumen dutto e gande mumen maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala ko waɗata yo wat ƴewgal yo ƴewdo maître Adama Baldé ko spécialiste pour koyɗi bawɗo listihara maître Adama Baldé ene tawe oɗo saaha joni e nder Mbacké caggal nde waɗi tour du Sénégal omo tawe nder Mbacké to leggal bitegal Mbacké Dembo to Mbacké Dembo saɗa daral baali kala mo namdiɗa galle maître Adama Baldé ma adde ha jettula so tawi kadi ko yiɗɓe hebdemo to banggue téléphone bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko numéro ji makko téléphone mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji mumen uddi e ɓen ronkuɓe hebde kayitaji maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala kene naata yo yurno maître Adama Baldé ene yawrani ɓen worɓe ronkuɓe musidɓe tedduɓe yitade koye mumen e dewle e ɓen rewɓe kadi ronkuɓe yitade koye mumen e dewle kala omo wawi safrude jomumen hano hannirta ni maître Adama Baldé komo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko sa yiɗi hebde maître Adama Baldé e téléphone muɗum mbatta ko 77 949 73 83 ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kiste fibrom dogan site rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartaraɓe kala
ceerno Djiby ne safrare worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani. ceerno Djiby ko bawɗo listihara, so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓernde ma woni. ceerno Djiby ne safra rafuji kewɗi, rafuji worɓe kewɗi ne jiida cirol. ceerno Djiby ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala. ceerno Djiby ne tawe oɗo saaha joni nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Jum. kala jiɗɗo hebdemo to leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82. so tawi noon ko banggue WhatsApp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84. ceerno Djiby ne wiye dendagal Sénégal naɓe kala to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji mon ha no hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji 2 CFA. ceerno Djiby ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaɗinɗo ɓalwal danwal kala. ceerno Djiby so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha bawalla janowo borgal. ceerno Djiby ne tawi oɗo saaha joni jillumo nder leydi Sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent. omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji. ceerno Djiby base mum ne gollo e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie te legal bitegal Nettek. ene tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99. ceerno Djiby ko laaɓɗo reeɗum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde joyi jolal hitande ujunnaji 2021 kabaruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba to Madina Guna subaka hande aljuma didama toon jamaji ɗiɗi kam e galleji ɗiɗi toon to legal sifa o kamen wonde Saraba en wondi gade galle Daka FM kame Daka TV taw koye gardugol ceerno Ibnu Oumar ceerno ma en ketto hen musidɗo meɗen Amadou Sambalo toon to Madina Gounasa. e oɗo ñalawma aljuma 5 lewru jolal hittande ujunnaje 2020 ko ɗo e nder wuro men teddugo Madina Gounas golle tiɗɗe manteneɗe mbaɗama ɗo ene taw noon ko ujjudgol jumaji fodde ɗiɗi ɗo e legal Tifaw kañum e legal Sharab kañum e galle Daka FM kañe Daka TV nde yeehi ha waktu jeenayi joni ko nden ceerno men ceerno Ibnu Oumar ceerno ari ɗon ɗo legal Tifaw ɗon ɗo jemawo jogordiɗen ɗo tawa ko dendagal legal ngal kala e bandiraɓe kala ene kawriti ɗon nde ceernajo yetti yi nokku o yiya waɗa duwaw kono kadi wasi bandiraɓe kala de tinnoto e golɗe ha mbawrede lawol ni tigui ɓenna toon to legal Sharab toon to legal Tifaw toon masiŋeɓe puɗɗi golle nde yetta kadi legal Sharab ko hono legal Tifaw ni tawa ko bandiraɓe kala ene jooɗi ene cabbi ceernajo e ceerno Ibnu Oumar ceerno yetti kañum délégation muɗum ko ɗon tigui waɗa duwaw kadi nokku yiya diida kono kadi masiŋeɓe kadi puɗɗi golle wasiya kadi wasiyaji tiɗɗi mantinide kala nokku ɓe ganduɗa ndeɗo moƴƴi are mumen kañume legal ngal yooɓe ndaro ɓe ballodira e ɓen masiŋeɓe waɗaɓe ɗon ɓe ha golɗe mbawrede lawol nde wonno suyama juma walla jama eɗen gandi moƴƴere wonde hende kono kadi ko rendogo fof ko julɓe fof dendi ɗum kono tigui caggal ɗon duwaɗo legal Sharab ɓenna kadi toon to nokku legal men Nematoulaye ɗo nokku Daka FM kay Daka TV kañumne kadi ko fodde 50 métres carré wona bengeneɗi kala ceerno Ibnu Oumar ceerno e délégation mum yetti ɗon kañumne kadi kono waɗɗa no tooni waɗira noon tan waɗira duwa waɗa bandiraɓe kala belti beyti kolle ɗum ɗo foti dañede koko ɓooyi kono kadi Sar Abdoulaye Sarr ufode koye ballal mo ganduɗa ɓiɗɗo Madina Gounas naajo joom ngaalu kewngu on Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye ko kañum rewdat ɗo foof
kala ko alaji Mouhamadou Seydou Ba en gurdam mum ko toɗɗino ko juma walla jama waɗire o wi sallahu lamɗo joɓi kanko alaji abla walla jaayi mawo daro o maha ɗum ha feewa o mahana julɓe o mahana rennogo alaji abla sar hande o ɗo e majje gonata ko weltare mawde sa yi ngal ɗo deggodiral yimɓe e ni ɓe jaltirni ciftata ko julde taski walla julde korka tarkal machallah en jettitinagal bandeɓe kala e kuuɓal ko musidɗo moon Amadou Samblo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma. Amadou Sambalo to Madina Gounass eɗen mbiya tan ɗiɗo hen galleji diine diidaɗi toon subaka hande o kam e galleji ɗiɗi ko fate banggue kumpitala yo jomiraɗo yettina golle ɗe e dow jaame cellal e kisal onne kadi baɗɗo hen ngaalumumo nde jomiraɗo ɓeydantamo gurdam moƴƴam no fewi rokka kadi waɓe no hono makko en kala wadde golle mantiniɗe mbaɗe dani hen may jaha ton to jum tufde baali kikiɗe hanki o ko accident musɗo waɗi toon hakkude jolnoɓe e moto jakarta kame saret goto ma en ketto hen musidɗo meɗen Ahmadela Amadou Diop ɓuurandirede bobo gendide artamen no oɗon programme yaruno. no mbiruɗani ko noon ɗo e jum kikiɗe hanki o rehu kikiɗe gulɗo diaw e oɗo famille babaɓe jalluɓe wonɓe tufde baali ene tawe e nder jum kilométre uji 5 hakkude muɗum e jum eɗen gandi ko ɗo e jum ɓe dawata kono eɗen gandi so hiiri ɓe joftoyte koto wuuro mabɓe to e kamɓe ɗiɗo jiidi May Baba o wiyete ko Siley ene yette Ba kadi ɗo kadi wiyete ko ceemo kaw mabɓe o wiyete ko Saydou ne yette e Diallo kañum mabɓe jiidi May Baba no ɓe gummi jum waala ɓe paye oɗon sañce biyeteɗo CSE enen gandi ko ɗonete ɓe kawre sérét goto ɓe duuɓi ɗum yidde kadi heɓɓito yaade lawol ngol ko ɗon nde ɓe janodiri sérét goɗɗo kono noon oɗo suka dognannoɗo Jakarta o woni Siley ko kanko de ɓuuri gañade musɓe kono noon mi noddi gendarmerie e ɓeɓe gandanɗa hoorema sapeur pompier ji leeli arde o jooɗima ɗon e jonde junde ko ɗon noon kanko suka dognannoɗo Jakarta o tokoto makko biyeteɗo Siley Ba ko ɗon ari e wallodirde yimɓe tawinoɓe foof ƴettimo ɗon en mbaɗimo oto nawimo suudu safrino jum woni hôpital mo jum kono en gandi caggal noɓe gaari ndede hade ɓe talde heddiɓe ko kanko e hoore makko ɓe mbi kanko ɓe gaddoto talde kanko ɓuuri musde enen gandi hollirama ko jamdi sérét ndi kañum naati e becce ɗe kono en gandi noon hunde nde kadi woɗɗoyi caggal noon o ƴettande o fawa e oto o nde no jettiɗen nde tawɗen ko ƴiƴam ɗama wawa hay ƴewdemo enen gandi amo foofa kono noon ambo haala konngudi ɗi gandanɗa hoorema artirde hakkillaji yimɓe walla kadi namnade jehinade makko e mawni ko gorko mo wadde mo wadde sok Jakarta o holto woni yo addane oɗon o wawa ɗum yiide kono en gandi hanki jum e tufde baali e halwar kañumen fof gaari ko hôpital ɗo mbaali ha weeti guila e bojji cattuɗe ha e foof caggal mum noon ko ɗon ƴetta o nawa bloc no ummi bloc nde ko ndeno fana service réanimation ha hande ɗo gonɗen ɗo a bontowanede pour beele mo walla ko fate banggue fofango kanko noon mawniraɗo biyeteɗo ceemgo ko kañumne caggal no waɗa radio nen ɗon ete urgence ene safre ko ɗiɗo kabaruji hande ɓuuri tengtude ɗo ete wuuro meɗen jum Allah jarama on jarama musidɗo men Amadela Ahmadou Diop ɓuurandirede bobo gendidde enen kala e jayde weltare TV en dendi en neldi duwawa finoɓe toon to tufde baali ha toon to jumi ko taari ɗum kala nde jomiraɗo ɓeydantaɓe cellal kamɓe ɓeena gañiɓe hen ɓe nde jomiraɗo ɓeydantaɓe cellal timmugal ɓe dutto e haajuji mabɓe kala to Sénégal ngam oɗo saha haɓade accident ji baɗoji e booli jeeyi sababu jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koni yankagal woni Sidiki Kaba tawtorama ñalawma hanki o inde 52 lawol ko fate banggue jaltugol école heblo taw ko sous-officier taw ganduɗa ko fate banggue gendarmerie nationale jogorɓe waddude junggo e fawde police aɓe maɓe gona 990 gendarme gam heblaɓe heblo garɗugo no fewi wawɓe tambade ndenka e kisal boli ɗi ha boli ɗi kala gona e peewal moni kala yiito hen hoore muɗum to Dakar teskama ngakkugol ndiyam sene oɗo saaha mo gonɗen balɗe tati Guédiawaye fayenma Parcelles Assainies ha fayma to Fadia Pikine Rufisque kala teskama yogay nokkuji ne ngakki ndiyam heewi arde ko 4 heures jamma kono kadi so ari ha yettima 5 heures tan ɗam ndiyam heewi ko yaade heeɓe mabɓe oɗo saaha koma jogoɗa bidon ngaji tacca nokkuji jaaha e station ngaji mawɗi gam ɗaɓɓoyde ndiyam ko wona ɗum konon cetal tambingal ndiyam leydi Sénégal ɓe kolliti diƴƴe noon ne jogori ngakkude yoga e leeɗe Dakaru ha fayenma Thiès ha fayenma toon to Kébémer taw jeeyata oɗon sababu ko usine tawete toon to Kero Momar Sarr jogorɗo wonde e fewnitede walla tawa wonko jogori fewnede hen
to Sénégal keddan ha joni yontere yewtunɗo hennande gendarme goto dañino ferede taw kadi memodiri makko taximan goto kanko gendarme taw koto poste Thiaroye ha ganda kanko gendarme gonnoɗo e motard mum diddannoɗo oɗon taximana gonnoɗo e dogdu sattude no fewi taw koye autoroute oɗon gonnoɗo on taximan noon darima e suudu ñawore ñalawma hanki o kanko on gendarme biteɗo biyetenoɗo Abdourahmani Sek basɗo fittano mum kanko oɗona taximan nde o dari o holliti kanko o tinani on gendarme aritinomo o tinani kadi on ne riddamo kanko wonno koye dogdu sattude no fewi wonno koye autoroute o woni o dogni auto ken wona duuɓi jonɗi no fewi duuɓi sappo e jeetato meeɗa tinde caɗele haydara tene kadi wona omo tawi wona haydara kanko tinani nde o memodiri e oɗon gendarme on ko ɗon wasi fittadu muɗum caggal mum noon suudu ñawore hanki taƴinimo lewru woturu e kaso ferme kono ne kadi omo yoɓa amande kene wona ujunnaje sappo pawɗe ko wona ɗum ko pas diɓe ɗum ko wona ɗum ko fate banggue permis makko tettama pour lebbi jeegoma to Sénégal keddotoɗen gartaten koyoɗo hen boros mo coronavirus no wowi wadde jagorɗo mo leydi Sénégal holliti ujunere e temedere nogas e go neɗɗo woni ƴewdaɓe tawa ne jogui oɗo hen boros ko yimɓe ɗiɗo ɓen yimɓe ɗiɗo kala ko rabaɓe anda ka rabɓe ɗumen yimɓe ɗiɗo keeɓi ceelal mumen yimɓe ɗiɗo ne tampi no fewi neɗɗo goto wasi hen fittande mum tomboro oɗo hen suku gorko yarata koye duuɓi sappo e jeetati o wiyete ko S Diawara kanko yahanno ha fotte suka debbo jarowo e duuɓi sappo e ɗiɗi guel cukalel dewel noon wiyete ko FSO noon o funti guel ɗon cukalel ha o nawi ɗum suudu makko nde o nawi cukalel ngel suudu makko dañi waldude e maggel toon guel cukalel no holliti o yettima ɗum kene fotta wonde minute aji ɗiɗi kono kadi dañi musalla mawɗo no fewi caggal nde tini won jetti ɗum kono huuli wullude caggal kanko on gorko o holliti sa wulli tan mi waɗayma ko fewani nde yeehi noon ha weeti kanko suka gorko o wi suka debbo yaha to plage to hedde maayo to gona toon ha hiira somi arti golle mi aranma ɗon hawre noon jinnaɓe ngel ɗon cukalel jiiti ngel ɗon cukalel ko nden tigui nde cukalel ngel nawa to suudi safara tawa ene jogui tawa tigui yettodirama to banggue certificat médical ni tigui woni kanko on suka gorko wo jagga hanki wo darima e yesso procureur wo yeddino ɗum ha memi leydi kono ɗo saaha mo goɗo ɓenninama parquet ngam fadde ñawore makko sen giwi to leydi Sénégal paɗena ko tan to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen ɓe vaccini kene fotta wonde million ɓiɗɗo Mauritanie najo walla pinowo nder leydi Mauritanie kono fandare mabɓe ngam haɓade oɗo hen boros ɓurɗo ƴellitade kala saaha e nder leydi Mauritanie mo ustota ko yiddeɓe ko vaccine de kene fotta wonde million ngaji ɗiɗi e feccere oɗo saaha ɓe teskima kala temedere ko capanɗe tato e jeetato woni ko fuɗɗi vaccinede hen ko wala ɗum ko kanko on jagorɗo mo cellal ɓalli leydi Mauritanie o arti artude hanki borosa oɗo hen ɗo yarata e nder leydi Mauritanie o holliti ujunere temedde joyi capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko capanɗe nayo e jeegomo capanɗe nayo e jeegomo woɗɓe keeɓi ceelal mumen yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittade men o holliti kene fotta wonde temedde jeegomo e capanɗe nayo e jeeɗiɗo neɗɗo mo wawani taw ganduɗa ko gonduɗo e ndefu covid 19 ne tawi cuuɗi safari ne tawi nder leydi ndi ko wona ɗum ko e nder nden limore temedde jeegomo e nogas e jeeɗiɗo oɗo saaha ene puɗɗi samtude no fewi ko mabɓo tan feeñi e mumen ko wona ɗum ko yimɓe jeetatto ne caɓori seeɗa yimɓe sappo e ɗiɗo ene tampi no fewi oɗo saaha mo gonɗen to Mauritanie keddoɗen sifande fayodinde to Rosso ngam himmirande tedde leydi kewdi no fewi ndin leydi noon ko ɓen humpitiɓe ko fate banggue ndema anduɓe ko moƴƴata e ndiɗon leydi ko ɓen kuufi ha dañi ndeɗo sifande kene wona capanɗe tati million kopleje ugoya kiɗɗo ɗum noon ko yidde wadde toon guese taw ko ndema luguimaji ngam Mauritanie usta ko somoyto caggal leydi e wiide biteɗo Ahmed Mohamed El Mouna o holliti leydi timmunide ɓe jiiɗi ndi kono ne kadi e wadde toon central ko fate banggue solaire mawɗo no fewi beele wawa dañde diƴƴe timmuɗe ngam sukaɓe hewɓe mbawa gollade hen hofgo juuɗe toon to port mo Nouakchott taw kadi gaɗa gon hofgo juuɗe hande waɗi balɗe joyyi ɓe puɗɗuno ko guila altina oɗo henno jawtuɗo henno ha ñalawma hande o gon hofgo noon ko eradeɓe nde mbawata tottede ko fate banggue assurance maladie mabɓe ha timma kamɓe ɓen gollotaɓe toon kala kay dafade taw safrata ɗum
ko ngal ɗon gollor gala nde wawa toppitade gurda mabɓe ha timma e wiide kalfinaɗo konngol mabɓe biyeteɗo ham wuldu mashhud ɓe rima hoorejo leydi Mauritanie nde wawata fabade ɓe gueɗe ɗe ɓe kaldano ha hande ala taw ko gasi hen haydara al akhbar ɓe kolliti wonande gardiɗo goomu daraniɓe Aziza ardiɓe goomu daraniɓe mo gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohammed Wul Abdel Aziz ngun goomu noon ɓe kolliti wonande kala kay ko fawayi dow hoore Mohammed Wuld Abdel Aziz kof ene lundi kuule leydi Mauritanie lundi sariyaji leydi ndi ñawore makko hay cogdima ko kala ko tuma ko ala kala ko fawi e dow lawol leydi Mauritanie kam tela waɗi batu mum oɗo saha ngam yurnitade hutorade ko fate bange hutorade ko fate bange carte sunwa taw ganda ko mbiyata union peya taw kandi en jonde waɗi koye gouverneur banque centrale mo Mauritanie woni Cheikh El Kebir ngam yurnitade oɗo saha mo gonen kala moni tiro halis mo robo eɗo wawi hutorade ɗeɗon carte taw koye nder bankaji leydi Mauritanie jagorɗo ndiyam Wuld Bul Khayri waɗi jonde mum jonde makko hakkude makko e ambassadeur mo union européenne nden jonde noon ko kaldigale yurnitade caɗele leydi Mauritanie ha tenti yogay nokkuji ɓurɗi joñade taw ko caɗele teskade ko fati e banggue ndiyam o saaha no watte ha ɗum ka hewka ɓuura ummade toon batu landaji lundo batu landa lundo woni politique ta wassula bati hanki to ñiɓirde mum nden on batu noon tawtorama landaji ɗiɗi goɗɗi wonduɓe mabɓe taw ko yurnitade ko fati banggue ɓeeto golle bannode yontere yawtunde gam heɓanade kaldigal leydi ndi ko wiyete dialogue national e nder leydi ndi jonde towde hanki waɗi to Nouakchott taw nden jonde ɗowi ɗum ko taw nden jonde ari ko sete timmude giwde tan to Espagne ɓe jooɗiɗi koye jagorɗo e gueɗe nder leydi kam e jacingol laamu leydi Mauritanie nden yewtere noon ko yurnitade caɗele ko fate banggue boli nden ka e kisala hakkunde leydi Mauritanie kam e laamu leydi Espagne sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali c'est inteɗe gandi ngal cetal kangal lumti sur sarɗiji leydi Mali soɗon teski yontere yawtunde sarɗi yanke taw kadi gaɗa ko président nayyiɓijo wonande sut sarɗiji no leydi Mali woni Issa Kawjima wonande suutino konnguli muɗum artude ko fate banggue on joɗaniɗo CEDEAO to leydi Mali caggal nde wiya balɗe tati yo yaltu yaltinino konnguli muɗum ɗin konnguli jeyino sababu noon kanko hawo dumba oɗo saaha mo gondena ngal cetal noon hanki ɓe mbati ɓe kolliti laamu ngu ko ɓuri yawde yo yaltinmo wiɓe noon ɓe koɓe temedere goo neɗɗo taw ko dande jeeɗiɗo mbi jadani hen joya tawtoraka kono elle ma wi laamu leydi Mali oɗo saaha mo gondena way kono tinani ko sut sarɗiji eri ɗum ko wonande oɗo suka debbo biyeteɗo madame Arbi Alima Cissé jaro e duuɓi nogas e jeegom jibinɗo ken won joni lebbi jeegom sukaɓe jeenayo e nder mintaji nogas jibini sukaɓe jeenayo ɓe joyo rewɓe nayo worɓe oɗo saaha mo gonen hollitama sukaɓe kala aɓe goni e cellal timmugal tene kadi ɓe ƴetti kiloji siftinde ona nde o jibini sukaɓe nde hen goto ko ɓuuri hewde mabɓe joguino ko 5 gramme yettaki hay kilo woni hen goto yettino kilo ɓurɗo famɗude o biyeteɗo Hawwa o joguino ko 5 gramme kono ɗo saaha mo gonden dañi kiloji tati ɗum noon hollitama e keeɓi yidde ruttade to leydi Mali e wiide jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mali meeɗino wadde goto debbo jibinɗo ɓiɓɓe jeetato e lawol gotol hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi toon to États-Unis d'Amérique o wiyeteno walla mbiyen o wiyete ko Nadia Souleymane konngol goo watti gongola ɓiɓɓe jeenayo lawol gotol kamɓe kala ɓe celli ɓe kisi toon to Maroc Casablanca ɓoyata maɓe dutta toon to Bamako ha toon to Tombouctou woni inde makko kanko woni iwdi makko kanko Halima Cissé hoorejo jagorɗe leydi Mali woni Chekela Maïga
tawtorama hanki jonde joyi ɓiire disnodiral hakkunde mabɓe administration leydi ndi kala non e tawtorede jagorɗo gueɗe nder leydi kame jagorɗo koni yankagal nden jonde noon ko yañude kaldigal kame communication finoɓe nokkuji ɓurɗi lobbinade haɓe ganda o saaha ko yahata e nder leydi Mali kala beele kadi moni kala wawa tambanede nden ka e kisal mum timmogala colonel walla mbiyana soldata malinaɓe soldateɓe malinaɓe taweteɓe toon to gawo dañi fellodirde taw ko piyande ɓe pelli koye camp militaire mo mbiyata Castoro toon to gawo taw kadi won ɗon ko laafaji mbulaji jeeyaɓe toon to Allemagne hay goto gañaki noon hay goto wasani fitanum kono ko mette arno hakkude mabɓe ko wona ɗum ko laamu leydi Mali kame loni e rima jaam duumiɗo kuddata biyanoɗo waɗama e colonel Assimi Goïta ɗum wonno ko no gasa lewru juin ne wonno e julde taske toon to juma mawɗo mo Bamako ha so gorko goto joguiɗo laaɓi yinno yande makko kono kan haala ɗaccaka kene wona koninkoɓe nayo mbiyama teeɓa ñalawma hanki oɗo saaha aɓe tawi juuɗe hen goto ko militaire camp 1 goɗɗo ko gendarmerie goɗɗo ko police goɗɗo ko police SHSIS nonne kadi dosso KD colonel KG police MD e AB ɓeɗo kala ni tawe e juuɗe dadiɓe ɗo saaha mo gonɗen ngam fadde losko labtugo no feewi sen gewi to leydi Mali ko to Guinée paaɗen to Guinée Conakry caggal nde landa RPG woni Alpha Condé nde ɓe jooɗino heccanki wadde batu mabɓe ngon batu noon ɓe erinoma nguɗona batu ko ɓuuri yawde yaccade yiddeɓe ko Alpha Condé nde ɗaccite kasori Fofana woni hoorejo jagorɗe e laamu Alpha Condé kame Diana woni jagorɗo to banggue koniyankagal e laamu Alpha Condé woni Tibbo Camara conseiller mo Alpha Condé kame Bantamba So jagorɗo coftal ɓalli kame laamu Alpha Condé ɓeɗo kala hanki keeɓi noddede nde mbawata arde joɗoɗade e Dumbuya ɓe kala koɓe kaltuno ko Dumbuya jaabino sidi yawa ko ɗum tan woni ko jabtotoɓe CNRD wonirani ɗo hen gam ɗaccidde woni yimɓe woni ɗo ko toppitade golle kan haala yo nattu e nder leydi ndi haalaɓa ko wona ɗum ko seppo mango no feewi yaadiɓe junte militaire jiiɗi wadde ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ɗon seppo noon ɓe jiiɗi wadde ɗum ko nogas jeetati septembre woni star mom eniri nogas jeetati septembre to ɓe jiiɗi wadde ngoɗon seppo mango no feewi mitin wallidde laamu militaire eɗen gandi ñande jeeɗiɗi ko nden CEDEAO kañum ne fiiɓi jooɗade yurnitade caɗele Guinée kame Mali kala kono noon kanko colonel Dumbuya o hollitinde o ƴetti lefol laamu o yiiɗa yiide kala ken wiye seppo hayso walliddemo so tawi kay woni ɗum ittaka ɓe mbawata seppude to Côte d'Ivoire tonuji tati cannabis ɗum woni ko jaggani suuɗa e nder camion goto keerol hakkude Ghana kame Côte d'Ivoire nokku biyeteɗo Taki Koro ko toon ɗum wiya teb oɗo saan joguinoɗo aɗon sifa kañumne wiyama teb jar mum kene fotto wonde 60 million taw koye koppreje franc CFA to Côte d'Ivoire kedrajon to kokkodi waɗɗani Carrefour Hamed Bagayogo to ne kadi ko gujjo moto goto gujjunoɗo moto kikiɗe hecci hanki o kikiɗe canki jamma wujji moto nden jole moto askilir tan deke tatima yani ko ɗon e ɗon wasi fittande muɗum tawa ene maayi sen giwi toon to Côte d'Ivoire koto bene paɗena to bene police fawi juuɗe mum ken wona temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetati kilo taw ko cocaïne yiita koye gorko joom ngalu woni gorko baɗewo laggu libanais nder magasin muɗum toon to Cotonou ko toon yiita taw kanko on libanais teskama libanais ɓe nder Cotonou ko yimɓe hewɓe ngalu no feewi kono oɗon drog kala police fawi hen juuɗe mum goɗɗo mo tumda o waɗe ladde suwa taw yiitede kono kanko oɗo saaha omo waɗa garde à vue e juuɗe police loskoji ene jokki hen ko wona ɗum ko noon hollitama drogue o wona drogue kesso naɗɗo leydi ndi ko ɓoyɗo e nder oɗon magasin to Burkina Faso tribunal Wagadugu to waga 2000 gam oɗo saaha loskude wargo Thomas Sankara ɗiɗo taw ganduɗa ko colonel uji armée leydi ndi to banggue médecine ɓen hanki darima e yeeso suudu nduɗon ñawore colonel Alidou Jean Christophe ene wonde Amadou Kafondo ɓeɗo hen sefuji ɗiɗi ɓe darima darade yeeso suudu ñawore ɓe kolliti faux certificat de décès
ɗum woni koɓe mbanno wonande de Thomas Sankara maayi ko nde tigi ɓe keeɓi emrore yeɓe mbaɗ ɗum nden ɓe mbaɗi ɗum caggal ɗum noon lebbi tati joom suudu Thomas Sankara dañi joɗade alido o namdimo certificat o mbete ko vrai walla ko fo wawi tan ko vrai on ala kala ko findiri e wargo muɗum koko wara ala koko maayi accidentellement kono ɗum hanki fuɗɗima labtude ma en garta e oɗon kabaru ha hande tribunal ngal ne jokki oɗo saaha loskoji muɗuma to Nigéria immeuble jannoɗo ñande goho nduɗo hen lewru ha derguitti kene wona capanɗe nayo e neɗɗo wonnoɓe ndera capanɗe tato e jeegomo mayiɗo yitama hanki yimɓe jeenayo mbawi faabede hen yimɓe jeenayo mbawi faabede hen kene fotto wonde nogas e go étage ɗum woni ko derguiti ha ganduɗa kene fotto wonde capanɗe tato e tato gorko mayi hen rewɓe tato mbasi en pittali mumen yimɓe jeenayo woni faabaɓe kono ha ɗon gonɗen won heddiɓe nder ne jiile ɓen wasɗen pittali men ko hakkude jaaro e duuɓi nogas e jeegom sappo e jeenayyi nogas e goho capantate e jeeɗiɗi capantate e tati capantate e ɗiɗi ko ɓe woni wasɓe hen pittali men to Nigéria jangu musgu wangu toon ha maire goto commune nokku biyeteɗo boni bango wasi hen fittandu muɗum kene fotto wonde capanɗe jeegom e jeenayo jambour wasi fittandu muɗum en wonde maire mo boni bango taw kadi ganduɗa ko jihadi yankoɓe jani e mabɓe to kerola hakkude leyɗele tati woni Burkina Faso Mali Niger ko toon ɓe en tawi région mo Tila Beri wi jayde witen AFP ko wona ɗum ko ñalawma hande o laamu leydi Niger waɗi balɗe ɗiɗi sunare e nder leydi ndi kala darapoji arawaji ɗi kala ma gartiri ha hakkude jeenayo e nguɗon jangu jeenayo majji cuwa taw yitede sappo e joyo neɗɗo yitama ene wuuri to Éthiopie Facebook metta oɗo saaha ɓe kolliti ɓe momti taw ko message hooreji jagoɗo e leydi Éthiopie woni Abiy Ahmed ɗum ko caggal nde windi toon windande muɗum holliti ɓiɓɓe leydi ndi kala kamɓe kala yoɓe gummoɓe e daro ɓe paddo hobelo ɗum noon ɓe kolliti ɗum ko umminde fitina e leydi ɓe mumti ɗum siftinde on oɗo saaha mo goña rebel mo tiggere koko ummiti ne ummude sembe mawɗo no feewi oɗo saaha ɓe goɗɗani capital Addis Abeba hewɓe puɗɗima dogde yaltude leydi ndi to Soudan caggal balɗe sappo kuddata mo général Abdel Fattah al Burhan waɗi folli laamu Abdoulaye Hamdok ɗum teskama ñalawma hande o holliti o yamiri woni hen jagorɗe yo ɗaccite jagorɗe nayyi puɗɗima ɗaccitede sirti noon kanko oɗo hen Abdel Fattah al Burhan polluɗo Hamdok kam tigui folluno Oumar El Bashir hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi kono kadi o holliti hanki télévision taw koye konngol porte parole makko ɓoyata maɓe taf gouvernement kesso to Cameroun holliti ambassadeur Cameroun to Guinée équatorial kene wona temedere taw ganduɗa ko ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru ɓurɓe hen hewde ko Cameroun naaɓe ne hen libériéji heddiɓe ko Afrique de l'Ouest jeeya taw kadi ganduɗa koɓe natɓe toon to Guinée e mbadi ndi fewani aɓe tawe e campus sport tawete toon to Malabo ngam fadde duttugol mabɓe walla jaltinugol mabɓe leydi kono haɗo ɗum gonɗen laamu leydi Guinée ala taw ko haali e gonangal mabɓe haydara to Mexico toonne ko pelɓodiral walla mbiyen pellodiral bandiji joguitiɓe armeji yeeyoɓe drogue ko ɓen pellodiri e sara tufde wotere taw ganduɗa ko nokku tourisme taw koye hôtel ngarɗuɗo no feewi ha ganduɗa waɗi yimɓe ɗiɗo e bandiji mbasen pittali mumen balɗe sappo e joyyi ɗum waɗino e nder leydi ndi kono ɗo saaha mo gonɗen tourisme arnoɓe toon hewɓe kolliti hen kulhuli mumen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kekiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so jomiraɗo hoddiri ko musidɗo men Awali Abouba